Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am wiyooɓe mbimi, wimi e wimami, musidɗo mon, giɗo mon Boolumbal Faal, ne yewte en yewtere jeegoɓere, tindol Yero Dooro Jallo Ndikkiri Joom Moolo. Bartugol Hammadi. Nden Hammadi hoynaama e ƴamol mum, arti neene makko ina duka ina woya, haa wiimbo, "Haa ni no mi jibinaanima. Yo Joomiraaɗo fow hakke am e dow maama ma, nehɗo ma ndi needi mbondi, kandi mo wonde neɗɗo, haɗ ma jogaade hakkille, aan paggorɗo gacce o." Hammadi wi, "Eh, maamoyam, yo Allah yurmo ma. Gila ñande maayde tami fittaandu ma e ceeseele mum oole, ɗe ngannda yurmaade, nduusireɗa gonɗi e gulaali, ɓerɗe cuniiɗe e jeese ñirɓiniiɗe. Keddiimi e aduna no jullaare yoornde nde ɗaminaaki njurum e junngo teenoowo joom jamɓere. So a wuurno hannde, ɗe mette fof njottotonoo ko mi. Eyyo, ndeke hay aan neene a yiɗaa kam." O wiyotiri e banndiraaɓe makko rewɓe duko sokku, eɓe njennotira. Ɓiɓɓe bappaaño makko mbi, "Hammadi, so a haali ɗo konngol gootol, min piima haa maaya." Hammadi dari, ŋaaɓi hunuko, woni e foɓɓondirde juuɗe ina wiya, "Ndeke onon fof on njiɗaa kam. Ma on mbayru yiide mi. Mi felliti wartaade. Hankadi fodaama, yamiraama, gasi. Fodoore hawri e yamiroore, balɗe am gasi. Jooni kay, gaño dañi sago mum." Kumbayel, neene makko wi, "Haani no tawa mbartiɗaa ko gila ɗam ɗo koyram yottaaki ma. Kono ko a kulɗo reedu, a suusa wartaade." Hammadi wi, "Aan kay, jooɗo tan, a waasi ɓiɗɗo. Ma mi warto bartugol bongol njiya. Ɗum ne ko jooni." Ɗon tan Hammadi ummi, dogino doole mum potno. O fayi ladde omo wartoyo. Kono yimɓe ɓe ina nganndi Hammadi alaa ɓernde wartaade. Ko ɗum waɗi hay gooto abbaaki mo. Hammadi dogi haa caggal wuro, dari, yecciti laawol wuro. O yiyaani hay gooto ina abbii mo. O dari e mbo miijo holno o wartorto. O woni e hooynaade leɗɗe ɗe, e mbo wiya, "Mbiɗo yiɗi wartaade jooni jooni. Kono mi waawaa ŋabbude ɗo e leɗɗe, mbiɗo gaañoo e meere tawa mi maayata. Miin, njiɗmi maayde ko e nder majal gootal, mbele mbiɗo waasa tinde muuseeki. Walla mi ruttoo galle, mi addoya laɓi, mi wartoro. Jooni noon, holno mbaɗatmi?" O dari e mbo miijo haa ɓooyi, o wi, "Aa, mi yiiti feere moƴƴere no mbartortoomi bartugol ɓuuɓngol. Mi maaya tawa mi defaaki fittaandu am ñande darnga. Mi daroo, mi duwoo yo Allah war am, o wara mi jooni goonga e goonga, taw ko kanko defi wonki am ñande darnga." Hammadi ina darinoo e naange, heɓtoyi ɓuuɓri, jooɗii, ferli hucciti fuɗnaange, ina duwoo yo Allah war ɗum. O wi, "E joom am, war am. E joom am, war am. Poftinaami e nde tampere nguurndam e baasal e añeede. E joom am, hannde giɗo alanaa kam e leydi. Yurmo maayɓe limtaami e maɓɓe, poftinaami." Hammadi ina turi hoore tan, ina du'o. Ndeke malaaɗo gacce tinaani lekki ki o jooɗii e les mum ki, woni ko e yande. Henndu sooyi tan, lekki ki ŋaƴƴi. O ɓamti hoore, o yii eki wuuro tan, o girñiti, o dogi, o daroyi to, o hoyni asamaan, o ɓiiñi ɗum tonndu. O wi, "Allah, ko ɗum dey mbaawɗa. Ko jaabaade duwaaw bonɗo warde e gaañje, kono wonaa hokkude jawdi walla fartaŋŋe ƴamal." Hammadi darii ina woya, ina ndaara laawol faade wuro. Haa o sooyni mawɗo gooto ina ara, ina abbii mo. Mawɗo o ko sehil baaba makko gila e cukaagu. Hammadi acci haa o faandi, yankini yaasin mum puuyɗo. Mawɗo o daasi toon Hammadi haa becce mum kaaɗi rok. O fooɗi ɗum, o faatiri wuro. Ndikkiri ina daase, ina nangtoo e daƴƴe e coɓoƴƴi, ina luuka ma acce warto. Nde tawnoo mawɗo o ina anndi Hammadi ko wiyata ina waɗa ko alanaa ɗum pellital, ina weeɓi tefde, sabu yiɗi tan ko mbo fuuntondiri haa daña no hootiri wuro. O wii Hammadi, "Mete wonaa njiɗɗaa ko wartaade?" Hammadi wii, "Woppu am, njiyaa mi wartoo ɗo jooni." O wii, "Ar, mi hollu ma no mbartortoɗaa." Hammadi wii, "Hollu am haa mi wartoo jooni." O wii, "Mbaɗataa ko ni, ar war añɓe ma. Caggal ɗum, so a yiɗi mbartoɗaa, tawa a woppaani jalol caggal ma." Hammadi deƴƴi, futtini gite, wii, "Mi wara ɓe." Mawɗo o wii, "Eey, mbaraa ɓe. Ko woni heen? Mbete wonaa ko a naalanke?" Hammadi wii, "Eey, ɗum kay jeddi fof ngalaa heen. Kono warde yimɓe, miin Hammadi mi wara ɓe." Mawɗo o wii, "Jooni, ar mi haalan ma no mbaɗataa haa mbaraa ɓe. Mbaɗataa ko ngara, kooten wuro. So naange butii, mbaɗaa hiirde njennaaɓe, kamɓe e esiraaɓe maa ɓe kaɓɗaa ɓe fof, mbonnaa inɗe maɓɓe haa aduna fof nana. Wona a hoynii ɓe. Neɗɗo nantuɗo innde mum ina weeɓi yennude. Sabu kala ko mbiɗaa ɗum ina yaawi saaktaade. Ɗum woni a warii ɓe, kadi a soottii teewu ma, a soottii bannde en. Caggal ɗum, so tawii ko maayde ɓuran ma nguurndam, so a yiɗi mbartoɗaa. Tawa minen kam, a ittii min e gacce. Kono so a wartiima kay, a hokkii añɓe ma sago mumen." Hammadi darii, heɗii haa mawɗo o joofni konngol mum. Kanko Hammadi, o suumi junngo e hunuko, o wii, "Wooru, ko nde feere moƴƴi. Ko woni a yiitii feere moƴƴere." Mawɗo o wii, "Ko nii naalanke haɓtortoo añɓe e haɓdiiɓe mum, kono wonaa wiyde ina wartoo." Hammadi wii, "Jooni kay, ko kaalɗaa fof mi jaɓi. Jooni kay a jaaraama. Ko woni a yiitii feere moƴƴere. Kono nganndaa gila jooni, so mi yennii ɓe, ɓe perat leydi ndi fof." Mawɗo o wii, "So ɓe perii yo ɓe njah." Hammadi e bappaaño mum ndeggondiri ngarti wuro. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo woni ɗo njiɗɗen yowirde. So Joomiraaɗo o newni haa nde ñalaande arta. Yo Allah rokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede. Ngonen e jam, nduumoɗen heen.